gile kisal golle si ari tadele gasi rendo kaze s ebe jogi tereji paktabla mi jukudi jumtudi tonto la gros ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alusal 150 mètres carrés hakune jam nyaju hs ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autre à pairs won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal golle si so tawi be jeeyima terrain e mbayi toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dube hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere njokudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuli taw non ko nokku patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi chadele hakune ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e chadele Le 7 mai, au 6S, ton 6S, nawaram 6S, NN4 6S, noram 6S, et ma jaho, nawaram, une soirée exceptionnelle, authentique, tactique, tactique, rap commercial, authentique, oui, rap commercial, un événement de guépard marketing événementiel, nous on va guépard marketing, de ni rendre hommage DJ Dou, tu dungal DJ Dou, on n'en est qu'à dire qu'à dire, hakune meden, DJ Dou, avec Tito le TV, eh, nawaram, authentique, le bandit diplômé, Baba. Foulbe ne kewi so tawi koyngal lelani won huru ko lel aduno ham do hen ko samba e on mo ganda dawr makko ñoni mansour ay biyam mansour ko jaari waduno min non ay ba jaari badam kono non foulbe ne kewi de ko wuri ene jeego ko may kono ko may ene jeego wuri ne cikirno mi jaari wayni hamin joge mum confiance min gaddu men dar guépard marketing événementiel e min gollondira golle juppe juntude payodinde de galda e gulwulci cikannomi haadi jaari ƴiƴam mumen e ƴiƴam mabɓe ko gotum cikannomi wonde ko hono non ɓe ɓayi kono noon ko cikkunomi ko e ko woodi ko so diamétralement opposé wona gotum ne serti ɓuri hen musde mi foof ko wone haaloluji walla yoga e wona gueɗe tul min to ligge amen te minan gila min puddi fewde joni min yaano ko tulme ligge amen te guépard marketing yida ko salti yida ko tulmi da tawno gede mum fonno leeri samba ko trafika personnage wadata ne tawno en woodi himbe be ganda dar mabbe min boy liggundirdo ya ha der o witti o ande ko woni der me wato ko noddude joom men telephone ay o mo wiidu men wonde programme mo fof ko juudu makko ngoni allah akbar kala cokhludo hande Oumar Talla wala kala cokhludo hande bokum wala kala cokhludo ko faté gédé képar marketing en way rendu be juri mako gilé bangi sponsor ji hay ko nandi hal kanko samba kanko samba mais buri kam hen mousde fof ko mo cikkano mi hande en jogi niveau wala mo cikkano mi hande en jogi ko mi joro ne tawno neddo wana no wiino way ko no wayni ko no wonno way woni Mansour biyam sirno mako ko junior ko watra ko buri bonde minen min mbadirno programme ko yo yimbe be ngar belto mbada savouré yo pula go rendu hunde de yubbe yumta mais on natini en ko alano en kadi wadde incarner rewbe noddudu dumen wiidu dumen wonde yo ar kanko jogi biiji di ko kanko jogi fof ke yalla wiidu dumen wonde programme o hande ko kanko jogi organisation wona hunde yonde kadi jaari wondo pobi dum allah akbar kadi an ka responsable hene der legal he wonna jirumaabe ran ko do yodi Allahu akbar donc rek so hunde nde wayi hono ni hen avant que
mbodo wada goddum wala avant que mbodo porte plainte wala ainsi de suite ala sokko ko mami ara ha do mi halde ma ne tawno ko anudi jinnaado te jinnaado o jibindo haari non ko anudi jinnaado min ko mi responsable avant tout d'abord ko mbodo etto hunde jewat arde e jinnaado o so tawino way hejade hejo so tawa hejade non eden gandi lendi ko lamadi do ko ardi fo mi weltim kadi a wadi gede kilifu mi senni buttu sunnaran alaano ko joni binnon ko ya uddoybe direct min gam samba gam min samba gam mi halan halamu me maysu gam buri jass maysu rena wadi de haajande so hay gasse kan ene rutto rew maysu yara wonda na rafi me ko bima ko kam a jaram alla jaram mi welti me ma kambe be gona gollorob gilal jaare na add min bor joodi jartu be gona gollorob yimbe ngida gollal yimbe fenobe yimbe tajobe endal an non ko batta ko yimbe foni ciedi ma sala en rew lawol en yodi mi nyaagin mamo yalla walla ko batta ko kambe kam accirbe ni tan mi ngam ngal ko ni tan jirumi bor nyaagi alla non bangge kam nodo pelante wol goddum lelne leydi be karmina gede ma be jottodo en tout cas négociation la yobe ngittu juude mabbe programme o hala ba ciar ngittat amma dum ala be ngittat be ngittat mi holla be wonde be ngittat mbarudu wondi ne wodi ko jida e kecak be ngittat kadi so be ngitti min bam mabbe e jenaabo so mi ganni nabbe kambe baade be bawa gollol dewgal lawol min jettaami min e jenaabo so mi gollo min e yummabe mi gollo no kam baba as mon vraiment yawti hande mi haydara kadi o si kon jinnaabe min ko liggeeran hande mi nyaage mon tan ko duwaw liggeeran onon alla newno gede mon fof alla seedi alla newno gede mon aran gay an ko yidda gollude mais gede de ko pel min kalto jodi mbor nena dum hala mum Allô? Oui, ça va? Hadim, allez sur le bord de la chambre. Alors, on a compris où même, quand c'est le roi, il y a eu le pire et tout. Hein? Quand il y a un radio, c'est vraiment puni. Mais tu connais comme une scène à Fombadani? Jaran ko haal la mi jaran jaran min ko dum diwiran joni adam batte mo be ganu buri wonde bandiya bandi simi buri baade bandiya kar joran batte mo dum e tourer bien gour mbalen piratation je hen mbalen dum ha nanda a nanda je bi di fop na ba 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 ha hey pewna wonen tun Eh, bro, I feel bro, I love them. But it's them, apparem, Jane, fof! Jane, fof! Ganda hai, jara bena jara hai. Eh, ok. Merci, merci. Anka ma suwa wende bandira. Se jidye du nanimu, ko kaso para. Te konzer mo ko mandalo 7, mandalo 18. Do ari ayara. Je suis rendez-vous le 7 mai. Au 6S. Ton 6S. Nawaram 6S. Enel Fof 6S. Noran 6S. Et ma Djahao Nawaram. Une soirée exceptionnelle. Authentique, tactique, tic-tic. Rap commercial. Authentique, oui, rap commercial. Un événement de Guépard Marketing événementiel. Nous, nous, Guépard Marketing, nous rendre hommage à DJ Dou. Tu es DJ Dou. Quand nous sommes venus à Adi Hakuni Meden et DJ Dou. Avec Tito de TV. Eh, Nawaram. Authentique, le bandit diplômé. La grande Maïdami. Gile kisel golle si ari tadele gasi rendo kaze s ebe jogi tereji patam la mi jukudi jumtudi tonto la grose ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alu sal 150 mètres carrés hakune jam nyaaju e ches ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute à péage won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois joba dum e no jogi terrain ji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois joba dum kono non kisal golle si
so tawi be jeeyi mo terrain e be bayi toppitanaade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandiraabe musibete dubbe hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere njukudira e mabbe e niwruuji dido 77 574 74 38. So tawi ko Europe mbata ko 33 659 44 08 07. Kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuli tawonon ko nokko patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi cedele hakkune ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e cedele.